sibiti dubbe na roobe mandativi Senegal sitino haajum ko don gonden e der wuro teddungo Madina Gunas en gandi dido nyalli podno don woni le 2 le 3 le 4 dido nyalli di woni le 2 le 3 ko formation wonno woni heblo jani encore le 4 woni inauguration radio Daaka FM en jino o mo ganda hore makko Ibrahima Kébe imi ma hatundu Daaka en gandi ko kongola tuntu radio télévision international jirani sak o mo presenté parce que gorko jontado kiptinaade e lignon gol dum Ibrahima Kébe a hebi ardo e Madina Gunas mi andano so tay gol woni lawol ma gardo non arde e Madina Gunas e ko adi fof taw holno jiruda taw wuro ngo ta bantu dabo bon wuro ngo fof salmina taw ene weli kono mi salmini mon mi salmini yebi en ko be Manda TV mi salmini ma an Hamadou Dia he to pama dum non ko weltare no fewi effectivement ko hande men mi arde Madina Gunas bon no garda e wuro ngo ni ko adi fof holno jiruda dum bon wuro ngo kam ko wuro wango exceptionnel sabu ko nanono den ko fof en diéni koy men ko adi fof won salmintino be mi o wona Ibrahima Kébe badi mi tan wajo wi kam musidda woddide wi mi ko woni o wi do worbe batta ko rew mi ha ko wi e ban mi mars arrière donc juste pour wi de vraiment ko wuro ngo ganduda ko wuro wango fayda en beltima hen no feewi vraiment en calmini bandirabe fof kadi vraiment en jido needi en jido teddungal en ji vraiment yimbe gor fo en teddimi goddo kadi vraiment ko weltare addu men do mon frère hande so yi ha Madina Gunas wadanama galle wiye galle Daaka Média radio télévision Daaka FM a wawi noddede hen te wadi sababu umdon ko Alhaji Abdoulaye Wallé Ndiaye mbiɗa andi kadi a heppata haɓata pour halde Alhaji Abdoulaye Wallé Ndiaye woy Abdoulaye Wallé kam no gandirɗon mataw ko wite ko Allah waddata yimɓe tan ko Allah waddi amen vraiment ko neɗɗo moƴƴo kadi vraiment teddinɗomi vraiment guittanɗomi gueɗal wonko ganduɗa ni mi waɗum ɗo halde vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa dal o wonni kam ko heewi ko ganduɗa min mi yejjitta ɗum hakkundam aussi e no wite Abou Ndiaye ko musidɗo men kadi ko vraiment ko sehil men teddinɗo men aussi no mbirinomi kadi jiɗiɗo men sibi Allah aussi vraiment ɓeɗon gandi hande ummade Dakar kam arde ɗo ko risque parce que Dakar hande kala gummiɗo Dakar ari ɗo ko yidde addu saabu goto fof koko wuli goto fof famille mum woni koye danger mais vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbawa noddude hunde mbasen hen arde donc gargol men ɗo ko weltare vraiment ko fierté addi men ɗo kadi vraiment haade mi yejjidde guddidgol télé ɗe ko yettere Allah ko ɓeydare pulagu radio télé fulbe nanɗo hande oɗo galle ari vraiment min no jiranmi TFM jeeya sen TV jeeya Walfajiri ko noon fulɓe potiri jogade temedere radio temedere télé donc ɗum ɗo vraiment ko hunde mawde nde ganduɗa Allah waɗani men ɗum ko yettere Allah no feewi tande ala temps parce que tampiɗo Dakar jibinaɗo mbiruɗa ni kongol ma cakkatingol ko yettere Allah e ñaganade Allah galle o nde warata réussir an kam galle ma koko dari déjà mbiraandi ka patron mawɗo donc Manda TV yo yaaru yeeso yo yimɓeɓe mbat abonné yen dañ kewɗi baaɗi ni donc vraiment Daaka Média TV vraiment yo Allah jurnu ɗum ha juuta ha yetto ni ɗo yimɓeɓe cikkano vraiment ɗum tan woni kongolam cakki mais est ce que taw aɗa hooli taw an a suwa taw parce que joni jel jittiɗa wuro ngo hewɓe ganda taw Ibrahima Kébe yettimi ɗo e nder Madina Gunas est ce que aɗa pari taw non min mi tolnaki ɗon taw parce que star non wottoñam min komi almudu mbiɗen caggal ma kono ɗo mi haala ma noon kala jiɗɗo yiɗomlo sa labɗaji o jas a yiyatamo parce que koye rem mewta pour mi hulɓa wottoñam wayi ok merci beaucoup merci beaucoup welti o minen